gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi bureauji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa hande gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, toya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. Yasin kom ko waɗata kam ko ɓurol ɗum ko Yasin wonno an anda ko Yasin waɗata kam an anda ko Yasin waɗata kam Yasin wawi wadde hunde e galle he taw an a tinani mi tinani ko kewi haalde makko ko waɗi hajo Yasin
Yasin mi wawa wiide kala nde ƴettumi programme am mbaɗa ƴeewoya Seydou ma won ko Yasin wi kam tan hami hayta lawolam ɗum ɗon ko purol ɗum Yasin waɗi ɗum eyyi Yasin nani konko wona gorko makko nde ari fof waɗat ɗum ɗo henne no wiya ɗum bisimilla o wonda e muɗum ɗo haaju makko e hammu makko fof woppa no woodi ha an so joom galle ma ari mbaɗa mes mayano hendu hay goto yiyatama hande kadi koni holko saabi omo haɗami yatto joom gallam Yasin haɗanimo yatto joom galle ma haɗanimo yatto haɗanimi yatto ay so watti ɗum Yasin mami ñuusmo mi ñuusamo ñuusgol ganduɗa guilo jibina ha faade hande o meeɗa ñuusede ngol ɗo ñuusgol Yasin mawni min piyama Yasin kami kersuɗomo anda ɗum yan noon tulla ya felliti Halimata kono mawniraɓam mbaɗa hormi on mbaɗa toon teddugal wona mawno komi miñi kadi on ganda woni hersede a faami ko wawi wonde fof haajam ala hen konko woni afo galle neɗɗo noon sa woni mawɗo a woppat wonde mawɗo buduro ko mawɗo juɗowo doombi kadi ko mawɗo buduro min wi noon watna ko mawɗo ma kadi saabu o wawa jogade e joom galle makko omo toppito ɗum haɗamo jonde darde o wiya kam mi yahrade joom gallam situation ma Yasin jiida kadi annen ko serni en arandi on jiidade ko serni ñale ñale on jiidade ana yahrade joom galle ma e mbaɗa yaha ko ɓurɗon kam enen jiidi dene o goto e baba mbaɗa yaha ñande fof ndew ari fo yahat ba saha jahami minne goppe kam saha omi yaha to Seydou an ñande fof ka jaaɗo ñande fof ka jaaɗo hakkude men Allah kalde Yasin watti ɗum kala ni ƴettitimi lawol mbaɗa fayi to Seydou eyyi o wi omo joƴƴinami ɗo hennen mami ñuusmo kadi mami ñuusmo wona ɓalal mahongal ko ɓalal tan buuf bahal tan haydara o wawa ɓalal pompangal wona mi fiinomo ɗo guila nene guuri mi fiinomo ɗo ha nene wi neɗɗo fiyata mawɗo eyyi ngal baral piyan mum barke Allah ɗum kam mi wurtanima hen fiide kam ala hen billahi hay an waddorte fiide ala hen de hay an fiide ala waddorte hen barke Allah hay an waddorte joni so ari mami haalam yo oppe jaha on ganda kam sa hay an waddorte hen billahi son kadi kam Seydou pima wara ha mayate ceerno o wotta eyyi min pima piyon kam min jinguma minen ɗiɗi ɓe fof piyon kam eyyi te oɗon gone worɓe mbino mi yahtata gorgam jiida min mba jogui gorkam na addinimi teŋe jiida no huma jiida mbaɗa yeyi mbaɗa wurtoyi piyon kam ko fii kam ko yoni ko fii kam ko yoni kadi ko fii kam ko yoni kadi ko fii kam ko yoni mi haalani ɗum de ko fii kam ko yoni on ceerni kam e Seydou on pusi suudam ceerni kam e sehi laaɓam mborama kadi ceerni kam e sehi laaɓam ceerni kam e joom gallam e moƴƴi ma yaara Seydou ha welma moƴƴi on pii kam ko fii kam ko yoni e arga ceerni kam e Seydou arga pusi suudam arande min piyatama ay arga armi haalama ceerni kam e sehi laaɓam e ar kadi ko fii kam ko yoni ar jehen nder ar kadi ko woyannen ar fii kam ko e yoni yoni ar piyon kam Yasin so ari min haaldemo hay goto fiyatama hol fiyomo ɗo aɗa fiya neɗɗo taw jungo ma memani ɗum ay hay goto fiyanimo noon ar on fii kam juuɗe moɗon memanima eyi ar hay goto fiyatama ar on fii kam ar ko heddi e yoni ar fii kam ar arne moƴƴi o Yasin ari min nomi haaldemo ko ar daregal ngal ɗo wonno bonandi ko Yasin daregal ngal ɗo wonno wattane hen yimɓe sehila fof no jooɗi Eyi. nan dartino no jewta sallah jiiɗi ar ɓiggal ari hen hay goto fiyatama deydi hol fiyomo hay goto fiyatama ɓiggal ari hen deydi wasma o wulide en fait Binta kaldannomi min kaldanno e ko fate projet makko o holko yiiɗi wonde o haalni kam noon ko yiiɗi wadde ko c'est un projet de presque 5-6 millions parce que yiiɗi ko wadde multiservice en même temps aussi yeyde des accessoires min jinnomi ko danno mais tade o yiiɗi ko heddade ɗo et aussi kadi ça fait l'occasion aussi tade natti yiide haaɓi mi ronki tan yaltindemo e hakkillam à tout moment oui comme no yahani omo nayi galle he je sais que tôt ou tard mami won galle goɗɗo pour eggude toon à cause d'elle parce que j'arrive pas à l'oublier mais aussi c'est comme ça faut être fort faut être forte aussi kadi pour surmonter ça
Mais le problème n'est pas là. Mais elle est vraiment pinter comme multiservice après une badi analyser et tout. Mais ça demande vers les 4 et 5 millions. Petit calcul, mon ban, qu'est-ce que t'en penses? Mira? Pour un début. Aya non heewi. Ça dépend et su taw ko tokoso yedi wadde quand même amen mbawi wiide heewi. Mais au fait, avec presque des téléphones en même temps, par exemple, ce dit 2-3 millions de téléphones à revendre. Par exemple, des accessoires et tout ça là, et qu'il y a rien. Et ça n'a rien à voir en même temps aussi. Et décoration boutique, ils nous ont demandé 200-300 000 francs. Donc, je peux dire que l'environnement, ça a été vers 4-5 millions pour mine. C'est bien pour mine quand même. Si taw no ko sawa moƴƴira seesi investissement wona 5 millions koko heewi de si yakkima tan perte ma wodat waɗu seesi tan aduna o laaɓani te pay ko yandi tan ɓe fijat tan pay kono anda si yeehi no heewi bonnat sabu o inna baba no mari ɓuri ɗum si yakkima kadi baba moɗay kadi investir no si a waɗiri étape par étape ɗum ɓurani kam de. Pourtant j'ai tout dit moi voilà mais je veux pas la décevoir aussi. Puis là aussi que parce que déjà avec Barou elle a vu que voilà voyage Barou et inscription et tout pour presque 10-15 millions pour Yangoïde. Donc 10-15 millions, quand 4 millions, je pense 5, c'est raisonnable. Moins de choses, à l'industrie avec Kirondir. Donc moins de choses, du moins, c'est que peut-être, monde a favorise des beaucoup de hauts, mais quand même, faut peut-être. Et du coup, comme nous avons amené, Hankabi Kanko, on est bingel amen TV. Donc, pour moi, c'est rien du tout. On peut lui donner ça et après, sauf donc c'est la prochaine fois, mais oui, non. Et dans un premier temps, on va de cette au figurette, ou bien cette il va le faire. Mais pour moi, mais totalement, il faut dogoler, ça sera mieux. ɓay ko noon yiɗɗa waɗir noon tan daro moom koko janguɗo eyyi fodde ha janggo. Ok, bonne nuit. Bonne nuit.
bon raki min mboɗum haade ɗo gila ganduɗo adama soyna himɓe ɗo tan aɗa andi yimɓe ɓe pottat partout koto haalande adama min ko ɗo gonmi an o tinani aɗan ɗo o tinani mboɗumi ɗo o anda to gonmi minnene mi lijitanimo sauf que kanko téléphone makko iwata e téléphone am omon tan noddami gila tugganmami ñalawma jaltumi toon o ha jooɗi omon tan noddami mi ƴettanimo mi jaaba hen jo o heɓani ba o noddanima comprendre ko mbimami ko ayi ɗo to kaldame ma téléphone am nan vibre omon tan nodd wa jottudemo mi ƴettatamo to ndir haalama gueɗel gotel ɗo to gonmi ɗo mi yiɗani o anda ɗo luumi ɗo ko 1 mois pour 1 mois ko mbimami non to wimo habsa ko hen tolniɗen hankkadi adama mom il faut hakkude men makko mi règle ɗum guila début o par ce que a majjani ko woni hen ko wona majjere ma foof ko woni hen ko donc ɗo ko 1 mois luumi ɗo ɗuma heewi ko ɗum cikkuɗa so jari 4 mois sax ko mbimi ko sanko o waɗani ɗum mi ummata ko ɗo walla somi hoti gallamen mi ƴetta vol mi yalta wuro ngo hayso ko Maroc mi yaha toon mi jooɗo ɗum kam ala hen donc gueɗe ɗe ko ɗiɗi tan ko ɗiɗi tan ma o yaltini ummu gallo mi ari ma so ummu jooɗima min mi hoota gallamen mi waɗa préparé mi yewtude e nenam ko kalde men nenam fof somi gani mi ƴetta volam mi faye Maroc yaade kam ala hen kono ummu ko kam ene jari ummu kam yo yaltu gallo par ce que tawi no mbiruɗani mum kadi ummu no jiiru mum ni elle est capable tout ummu kam en jari yalta gallo kono kam ɗo kam wona place ma de aɗani ɗum kam ɗo wona place ma te a majjani en ɗo kam wat feere jalta ɗo ummu kam no jiiru mom ni je pense ko jiɗɗo adama de waɗanan ko kalmam ko an yidde yo wasde yidde yo min ɗum haajam ne famde hen ko hunde wotortiɗi ham woni adama ma o yaltini ummu mi ari walla o ƴeewi no waɗi min kam ko yo ummu yalta rek te gueɗe gotel mbiɗa haalanma an adama hoto andu to gonmi hoto tin ko gonmi hay ko takke makko hoto andu to gonmi jo o tinani holno tinrat omon nodden pour yiɗde andu to gonmi mi ƴettatamo téléphone mi jabatamo ko waɗa ko jinmi o waɗa ɗum tan ummu yalti hayrum so yaltani min e makko goɗɗum haalte kay kono wona artude me galle en tout cas da ɗo wona place ma kam ganda ɗum noon bon ko noon yaari min mboɗo mi yahani guila wooda cuuɗ bon wasta yimɓeɓe aɗa yimɓeɓe jahan tan koto wooda soyniɗomi ɗo haalnam to woni an noon jimmi ko ndewa ga hoto rewni par ce que oɗa wawi fotude lawalam de ala teggit lawol ngol mbiɗa andi ko kalantuma min e makko hami gardanno ɗo a faami omo wawi rewɗo ɗo ni omo ƴewma walla pottudon ar rew ga en tan ɓuuri moƴƴi oui aɗa ko kalantuma ay ko kalanta mamma ko foko yettini kam o hanni kam fof ɗum noon a jarano karnela ma mbaɗa wawno yettinde tan gati ko minima gonɗo e galle he yo dakko noon hande de mbimami yo dakko hande an e debbo ma koɗon jaaha oɗon jirlo e wuuro he oɗon naata cuurere paawel oɗon mbiya ko min bonni dewgal noon kanko woni yiiɗa yiide kam ɗo e galle he ɗum noon o mayat o wuurat omo yiya kam ɗo e nder galle he o wawi hen heɓat gati o wawi yaltindemi galle o ɗum noon yo hattu hande so amni tan lakara daña koɗo ɗon tan kanmi noon mais an sa yaltananimo galle hol jaltanamo galle ko mi wimo yo añam encore une fois menace uji ma ɗiɗo jinmi ko dartana ɗum te an cikata kan jogui pouvoir e galle o walla jogui maqam e galle o kaɗo wumi min wadde réagir oto yino mbiɗa deƴƴi guila nden mbeɗa rewa hakkudema e mawne ha taha aɗa jogui pouvoir mo ganduɗa aɗa wawi wadde dow hooram ko belɗa foof taw mi réglata ɗum ay ko woni hakkude ma e mawnam ko ɗum ko hakkude mon wonno ko hakkude men ko hakkude men te ayi mi yejjiti ni haalandema gueɗel gotel ko noddata o aysata ko yo ɗum hattu mukko woto mi yiitu o jibinanimo o miññanimo o rewdani makko wona to adama wona to hawa anen kalamami ko ɗum ɗon fof noon somo yinno jooɗani komo yahamo nodda téléphone o jottono gati noon ganda noon an resani debbo de o timmani debbo o arno tan ko ƴewtidade gati so parno pour resede o jottono ene muuli ene weeli o jottono ene muusi o jottono min noon o wawi yaltinde kam galle ko gati ko min o añata yiide min mo añata yiiɗo mi lijjitani moni mi andamo ɗo mi anda wala e galle he kono min kam yo tertomi tan naate hoore ma he kanko somo nodda Aissata
walla o noddata aissata wona an haalanta ɗum te et puis wonko mbaɗmi remarqué gilden ha joni aissata oɗo mi yii ko kulɗoma te ka nawɗo fittanu makko te mi addiranima e galle o walla mi tottiranima ɓinguelam ya nehmo pour omo hulma saabu min aissata no hulirmani an o hullirani kam noon somi haali innema tan fittanu makko diwo pourquoi ɗum ɗon adama hay batta haalani o ko ɓiyam o somi ittani fittanu makko ala guetto fittanu makko gati min so hulani kam ala mo wawi hulɗo ko gati ko min jibinima an noon par ce que tu es irresponsable ha wawi ƴettude responsabilité ma taha wawa lirde guite ɓiye o ko wone makko eko wonani makko o hulani kam de o hokkam teddugal tan te ɗum ko waref makko gati ko min jibinimo aɗa faami ɗum walla a faamani te an pourquoi an chaque jour an aɗa yiiɗi histoire hakkude men ay debbo ma o jaaɗo ko mettimo ko noon mayata koye nder reedu makko gati o wawi ittude ko Allah waɗi ko min o wawi yaltinde ɓe ɗo yo foftin hoore makko te min an hayso wona hande hay batte hande an minima nomi mbaɗɗen ni min ko jaam dartumi hakkude men adama mi sammi dow mi siri less ala feere nde mi waɗani mi yankinima mi jooɗima suudam ay joni hay jooɗade nder ɗo miɗa darde mon télé mi watta yidde tan heɓtude jaam gonnoɗo hakkude men o kono an pourquoi yiiɗa oɗon jaam hakkude men min mi wawa dañde ko ɓuurma de gati min ko annihi mi hano ponmi ni mi yiyani yumma mi yiyani baba certes ɓe ɗo kono a yiyani koye ngalam ne yaɓɓoy toon koto ma ɗo gonmi gila ni ponmi no ponmi ni gila ramata yihi ha hande acciri kam aissata oɗo ko ɗo gonmi min ko an gandumi donc an sa waɗani feere hakkude men weela pourquoi aɗa jaha kecceje naata hakkude men debbo jarani ɗum de micco noon no feewi min mi wona gañoma de to año ma limtete min mi jeyetake hen gati mi wawa dañde ko ɓuurma aissata sa gañ tawa kam suuɗa miɗa sohluɗa mbimi caggal ɗum ɗo ko kalɗa ɗo henna ko eyi d' accord mi jaaɓi kono caggal ɗum ko mbino mami ko ya wat ɗum e banggue ligguey ma o to tolnuɗa hen eyyi gonga mi miijinoma hen nak mi hakkilam totti kam ko voyage o e ɗum multi service ko ɗin ɗiɗi dal jiɗmi wat choisir goto ok voyage de yaltude leydi ndi walla voyage de comme somi yaade no adda e voyage somi yaade mbeɗa adda walla mi waɗa multi service o ko ɗum dal hakkilam woni joni nomi lamdoma kam ko homen mbatta kam conseil mi ƴetta ɗum kam sinno ko sagam ko ɗo e saram gonata mboɗo yiyama kalde penni kala ko natɗa mi anda kala gonɗo caɗele ma mi wawa safrude ɗum no mbiruno mami ni tan mi yartata hen ndinmi ko mankino kam e cukagu ma mi heɓta ɗum e manggu ma ha joni ni ka suka mais mi yiiɗa dal min carodira mine ma sinno ko sagam noon multi service mo mbiɗa o en jeeyat kañum environ ko combien de 1000 waɗat walla million waɗat ɗum min nak nde mbaɗmi calcul o simi dañi magasin mami waɗa décor o plus de 200 000 waɗata ok décoration o tan ma won 200 000 aussi mi andi mami sohla ay 4 millions 4 millions pour dépense par exemple a waɗat 1 million e ko fati décoration e jettude magasin o e 3 millions coɗa ɗum marchandise 3 millions hewani e marchandise annan baba 3 millions heewi ewe marchandise koy hewani andi a majjaka rek mi yirtoo bakseji baɗɗi qualité kewɗe mi wawa hen waɗ démarré ko moƴƴi
En tout cas, ça marche quand même. C'est on dit les transferts d'argent et aussi quand il faut faire des téléphonages et tout. Mais quand il y a une pousse à tout le temps, on a des caméras de surveillance et tout ça, là, au budget. Mais on a couru 3 millions parce que nous faut même mieux du monde. Non, il y a et Gogoma. Il y a Gogoma, pour avoir un monde pour d'ici fin du mois. J'ai un monde à y magasin, bien sûr. Amin nak babu hakila wondo ko yade ko mama mi lu waratul magasin. So do ko dum ge dan noyda. Ona mi mama yida dum wonda kam ara wi ma hakila. Onno way wadde dum sara mama. Mama yeji dum. Mama yeji dum. Ah babu. Ko sey lam ko no yeji dum. Noddi ma hanki o jetti kam be wala alhamdulillah. Noddi ma hanki min nanon dire kam. Mami yoti hene gogoma. Mami yoti hene ma. En tout cas daal mi noddel mama fa puɗɗim ɗum hen haala ala ko kalanɗama ko yahata yahata a moƴƴi joni tawde ko noon mbiɗa oyi joni kam aɗa wawi yaade ɗum namdorma ko ɗum namdorma addanam téléphone mo cikkumi ko kawmi ɗum Holmo kolo to mi no hande